Ɓuri fof seedde jibinireede e nayi ko nagge ɓaleewe felle fadale. Ngeen woni nagge ɓaleewe, tawa tiinde nde ina waɗi fatere raneere, laacki ina suuwi ko ranwi. O haali kadi nafoore nagge. Nagge kañum fof ko naftortee. Nagge wuurni ɓiyum, wuurni joomum. Koɗi teŋe rewɓe rimɓe, resooɓe rewɓe banndum en. On calminaama, mone kala innde mum, taw kadi ina wondi e mbaadi yettoode mum. Gooto kala to suɓi e ɓernde mum, salminte, welto, weyto ɗo salminiraama ɗoon. Caggal yettude Allah ko juulde e nelaaɗo makko, bajjo Aminata e Abdullahi, kodda annabaaɓe, kono kadi kodda ɓurnaaɗo winndere. En njetti jinnaaɓe saabiiɓe peeñgol men, kono kadi en njetti ceernaaɓe men anndinɓe en diine. Eɗen njetta Allah, eɗen njaara jabbol Pulaar e darnde makko nde o darani ɓiɓɓe fulɓe nde. Kono kadi eɗen njaara Jibi Kummba Julde, kanko ne e golle maɓɓe laaɓɗe laaɓtuɗe ɗe o waɗata ɗe. Kono kadi eɗen njetta, eɗen njaara goomu jaŋde, tawnoo jabbol Pulaar tawetee ko e nder terɗe goomu jaŋde. Mbiɗa wonan mon ɗo winndannde coñci Pulaar. Winndannde coñci Pulaar. Mo wi Pulaar wiya pulaagu, mo wi pulaagu wiya nayi. So en nduttiima e winndannde, Njaay Seydi Amadou wonnoo ko faati e iwdi nagge. Wittiyankooɓe heewɓe walla yaaruɓe ganndal nayi, ɓe mbii nagge iwi ko e maayo, ko nge ndurmballeeɓe. Nagge heen e ngaari heen fof ko caamaaɓe resni nge kuumeen. Ko ɗoon wammbaaɓe men mbiyata labbo dikko, pullo Sammba Bammbaaɗo Demmba. Jaliŋeere fuɗɗi nayi, fuɗɗi ngaynaaka, ɓirdugal baddi lelorgal eeri, mali sehi malaaɗo soodi, gawri keewni kosam keewɗam, arsuki e yaajeende ñiiɓal joom galle. Kuumeen rokki nge ila yallete jaaƴe, Saadiga Sangre Boɗowal Maakama. Kuumeen janngini mo sirlu ngaynaaka e dow 12 boowal karawal. Nde kuumeen gayni jannginde ilo, forforon joom suudu kuumeen rokki ilo dammbol tigal ñalbi, ngol pible 28 fibre. Ko ɗoon ilo naamndanoo, o jaabii, o wii ko miin woni ilo yeladi jaaƴe, Saadiga Sangre Boɗowal Maakama. Funeere caamaaɓe ngaadaata, ngadduba nayi. Mo kuumeen janngini sirlu ngaynaaka firo boowe dow 12 boowal karawal. Dow 12 boowal karawal, gannduɗo innde nagge e jaati. Nagge nge jibini kolce nayi, oole, raneewe, woɗeewe, ɓaleewe. Galleeji ma jettooɗe fulɓe gonnooɗe ko nayi, Ba, Jallo, Soh, Bari. Ko ɗoon ilo naamndanoo, o jaabii, o wii ko miin woni ilo yeladi jaaƴe, Saadiga Sangre Boɗowal Maakama. Ko ɗoon ɓe puɓɓondiri aadi. Kuumeen e caamaaɓe mbatti haa yaade e maayo, waɗde sadakeeji jokli nayi winndere. Koode caraa hakkunde maɓɓe. Gooto e maɓɓe fof anndinaa hol sifa nagge nge foti marde, e hol to nge foti ordude maa ɗakkoraade. Ko ɗum waɗi kala ko fulɓe ina ngolla, nagge ina heewi feññinde heen maale mum, walla sifa mum, e geɗe malnorteeɗe fof. Kocce mum, geɗe nagge e sifa mum, won sifortooɓe nagge, gallaaɗi maa hoore, leeɓi, kolce e nguru mum. Nguru noon ko ɗum huunde waylotoonde. Ɓuri fof seedde jibinireede e nayi ko nagge ɓaleewe felle fadale. Ngeen woni nagge ɓaleewe, tawa tiinde nde ina waɗi fatere raneere, laacki ina suuwi ko ranwi. O haali kadi nafoore nagge. Nagge kañum fof ko naftortee. Nagge wuurni ɓiyum, wuurni joomum. Koɗi teŋe rewɓe rimɓe, resooɓe rewɓe banndum en. Nayi jaañi ɗi laltorteno cuuɗi ndeen. Kaaye e jaañi majji mirnortee gese. Guri ɗi mbaɗee paɗe ɗi ngayniree, guri majji ceñiree tagaraaji joom majji en leloo heen. Laasiki seernaaɓe ene mbaɗa heen haa kuutoroo. Nayi jawdini kini ɗiɗi, noppi ɗiɗi, gallaaɗi ɗiɗi, ƴonngo wooto, ɓoggol gootol, laasi ngooti, koyɗe nayi, enɗi nayi. Kolce jeetati, kolcatinel jeetati, jeetati jeetati laabi ɗiɗi, 16, nayi mawɗi, guri pamari leeɓi, ɗi mbeeɗi Allah juuɗe ɗe keɓaani, ɗi ngarti ɗi mballitiri ñuuñaali. Winndannde Njaay Seydi Amadou, kadi e ballal Jobbol Pulaar, nde tawnoo kanko winndani min winndannde nde, haa min mbaawi janngude, min mbaawi reftaade nde hakkunde yimɓe. Min njetta Allah, min njaaraama.